Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe jam, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi men ko kala ñande aset e kala ñande alet, so yehi haa oɗo sahaa, eɗen ngadda yewtere men. Tawa ko yewtere nde innirɗen kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa. Hannde eɗen naayoro to bannge pelle men. Eɗen naayoro bannge ko ndennduɗen enen pop. Eɗen naayoro bannge eɓɓoore mawnde nde ƴettuɗen. Tawa kadi ko eɓɓoore eɓɓaande ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa. Eɓɓoore hannde wulleteende jamma ila ñalawma e nder denndaangal réseaux sociaux ji, musidɓam tedduɓe. Kastaari men hannde eɗen naayoro to bannge eɓɓoore men. Taw ko eɓɓoore nde innirɗen Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik eɓɓaama hannde ma won hitaande walla hitaande fawnde. Musidɓe tedduɓe, eɗen teski noon e nder denndaangal leyɗeele, e nder denndaangal gure walla yoga e leyɗeele, yoga to cate heblo sukaaɓe Afrik tawetee. En teskiima ɓiɓɓe fulɓe nootaaki e ngon noddaango no feewi. Heewi to ngaren e leydi, tawen ɗoon catal, tawa catal ngal ene udditi hello mum wiyeteengo WhatsApp groupe mum walla catal mum. Sen njuurniima catal ngal, tawen fodde 200 walla 100 fawde nani heen. So wiyaama batu noddaama, ko yimɓe njoyo, yimɓe njeegomo, yimɓe 10, so heewi ko yimɓe 20 ngarata e wuro. Musidɓe tedduɓe, en teskiima denndaangal yoga walla yoga e leyɗeele heblo sukaaɓe Afrik ene laƴi no feewi. Njiɗɗen namndaade banndiraaɓe ko adii fof, mbele banndiraaɓe haa teeŋti onon wonɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Mbele yimɓe ɓe ene njogii humpito, ene njogii, ene nganndi holko firti heblo sukaaɓe Afrik? Eɓɓoore nde, mbele yimɓe ene paami ɗum tigi, ko ɗum yahata? Namndal men ɗiɗaɓal, ko so en nanngii miijooji mon ñoore, holko saabi walla ko holko haɗata yimɓe ɓe nootitaade e batuuji meɗen? En mbiyaani batu ñande pop, en mbiyaani batu yontere pop. So foori, foori ko batu ko lewru, laawol fof, laawol gootol e lewru, musidɓe tedduɓe. Kono teska so batu eeraama, heewɓe ngarata. Holko saabi yimɓe ɓe ngarata, musidɓe tedduɓe? Ko namndal faade mon. E holko saabi piyeɗe ne lohi? Nde won noon en njii pelle keewɗe waɗa sahaa tawa yimɓe ngarata, mbe pelle piye mumen ne naata, ene njetto. Ene teski sahaa neɗɗo ne ara tawa ko koɗo ne yiɗi naatde e dental he, o yetto, o heɗo batu haa gasa, o yaha tawa to yehi o artata. Holko saabi ɗum? Ene teska kadi, musidɓe tedduɓe, yoga e batuuji walla yoga e cate. Sahaa ni hoɓɓe yiɗɓe naatde ne ngara haa keewa. So ɓe njettiima, ɓe tawa fonnooɓe wonde njaatigeeɓe maɓɓe ɓe, ɓeen ngalaa ɗoon walla ɓeen ngaraani, musidɓe tedduɓe. Mbele ko noon foti wonde walla alaa, wonaa noon foti wonde? E wol peeje poɗɗen waɗde haa denndaangal cate ɗe to tawetee cate ɗe nguura, yimɓe mbaawa arde e batuuji, yimɓe mbaawa fiyde piye mumen. Mbele kadi eɓɓoore eɓɓiinde, musidɓe tedduɓe, ene fuɗɗo e jam, gorto e jam, musidɓe tedduɓe. Weltaaram, weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, sikki alaa ko ɗum ɗo woni yewtere men. Ko adii ko Ceerno Amadou Moussa Nara e yewtere men inniraande Tufnde Ganndal.